Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno en garti e alluwal men refto. Ngal ɗo alluwal ala ko woni e maggal komi janginanoma, ko ɗo non mbawata teskade ko jangata ko ene ɓosa walla ɓosani, ko ɗo gandata ko jangata ko ɗiggi walla ɗiggani. Jangde saɗa janga ɗum windama ayyani ɗum tan andu koto ma heedi. Janginowo ara janginma holluma, an noon jangowo o ganda ko jangata ko ɗum ɗo de mi jangino ɗum. Joni noon bisimillah, alluwa ngal nan ɗon ala ko woni e maggal noon komi janginanoma. Addira ɗon ko ha wona refto, timtoɗa e maggal ganda ɗum ɗo mi jangino ɗum, ala ko woni ɗo komi jangano. Bisimillah, natanen haalde jangude. Mi wino on noon qur'ana arab ummorto ko bange men ñaamo fawa e bange men nano. Dow allifaji ɗi mbaɗanmami toon ha mbawa yitude allifaji maɗa. Allif gadiɗo o ƴettumi ko alkulal allif ngal darnumi ngal, mbaɗanmami pesguel dowgel ko a, wadde a dañiɗon a. Lesto ko i, wadde allif o goto jangintuma ko hakkude a e i. So pesguel ngel woni dow, andu ko a. Les tawɗa ngel ko i, rewi hen ko u, rewi hen ko a mo kowal, a mo sidda. Ɗiɗi dow an, ɗiɗi les in, tuɗi dow un. Ɗon fooɗani. Ngara pooɗa les mum, a ene fooɗi, ko fooɗimo mbiya allifo. Ene fooɗi, ko fooɗimo mbiya yanara. Ene fooɗi, ko fooɗimo wo taƴƴo o. Ene fooɗi, ko fooɗimo yanara allif jowiɗo. Ɗon timmi. Jippo les, garna ba gadiɗo o. Ay ba o pesgel dowgel ko ba, lesgel ko bi, rewi hen ko bu, rewi hen ko ab mo kowal, ab mo sidda, rewi hen ko ban, rewi hen ko bun, rewi hen ko bin. Andu ban ne ado, bun ene ado, bin ene ado. Wawatan teskade ko ni ban windirte, ganda ko ni bun windirte, ganda ko ni bin windirte. Jangde alkulal kala ngal jangata, ma tawgal saha ngal wona yeeso, saha tawangal hakkude, saha tawangal sara. Wadde teskongal ngal mbawa ngal, kalɗo jiiɗa ngal ganda ngal. Sa yi ban ganda, sa yi bun ganda, sa yi bin ganda. Ɗon timmi. Ngara pooɗa. Ay ba fooɗi, ko fooɗi ba o mbiya fooɗimo ko allif taƴƴo o. Bi fooɗi, ko fooɗimo mbiya yanara o. Buu fooɗi, ko fooɗi buu o mbiya wow taƴƴo o. Ay bee fooɗi, ko fooɗi bee o mbiya yanara allif jowiɗo o. Hankkadi noon ɗon timmi. Ngarmi noon jangindema hande o. Ay ko ba, bi, bu, ab mo kowal, ab mo sidda. Mbaɗanmami tolnoji les mum, ba, bi, bu, ab. Hakkude ban, bun, bin, mbaɗanmami ekkoji les mum, ban, bun, bin.
lesto ko polle ba bi bu be ekkoji lesto mum ban bin bun ba be bu be ba bi bu be ɗo won ko fodata ko alluwal ngal ɗo ala ko woni e maggal komi janginanoma artira tan ko hami ƴewnoma ko jangata ko so ɗiggi walla ɗiggani ko ɗon mbawata andude ko jangunoɗa ko ɗiggi walla ɗiggani sa jangani ngal alwol tan andu a wawa koye ngal ɗo mbawirta andude a wawi ɗo gandirta jangdema ene yaha walla yahani ngal ɗo alluwal e hewde ala ko woni e maggal komo janginanoma nde wonno yimɓe ko waddanga alluwal jaren alluji ɓuuri yawde nde wonno ko jangde codol jinmi waɗandema ɗum noon ko ni mbawirta ɗum mi hollima masɗe ɗe mi hollima limtongo heddi so ɗo ɗiggi noon ko nden mbawata rendinde ɗum ɗo so wawaka taw ko arete ko tampinte ɗo noon jawnotoɗa ɗigga ko arete ko so ari yeɓirma yo Allah wallu yo Allah newnu ƴettu kuɗol ma e karnema mbañotoɗa jangga ɗigga sa hoolaki hoorema e ɗum ƴewata ko camorɗomo ɗakkoɗa sara makko o walluma o holluma ha jiiya lawol aɗa yanimo walluma noddu en mbaɗa 00221 mbaɗa 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗaɗi jiiya wasabo saggiroɗa a saggani ko ɗum jinmi yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah wallu kadi yo Allah newnu ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina alluwal mon nanɗon ekko mon nanɗon ekkitoɗe ƴeewe bindol ngol no lelori ni ɗum ɗo tan jangunoɗon ala ko ɓeydi ko janggar ɗum ɗo to woni ɗo noon mbawata andude a wawi walla a wawani yo Allah wallu yo Allah renu on jarama wassalam